fédération stade keso mo Sénégal fewni, garɗo ko président meɗen Macky Sall. Woni ko yettoraɗo no feewi. Kadi hande kala garɗo ɗo, yi golle gollaɗo ɗo hen. Ɗum nde yooɗi, waɗi fayida, machallah. Emin nduwanomo, emin nduwanomo no feewi. Avancement mo jiimi hen, ko hikka en jii avancement mawɗo, gila e Coupe d'Afrique mo Sénégal artiri ɗo hen o. En jii on avancement, kadi Allah waɗi kadi garɗen Coupe d'Afrique o, kadi dañen kadi stade keso. On firti Sénégal niveau mondial, o waɗi avancement no feewi. Ɗum noon ko yettoraɗo no feewi. Ɗum tagi eɗen mbiya tan ko yo Allah juutnu haa juuta. Hande kala garɗo ɗo, o ndaari oɗo stade, ene andi ko homo golla, omo ligga no feewi. Ɗum noon ko président Macky Sall, kañum golli ɗum. Kadi Allah rokki mo hunde wadde oɗo stade, kadi o inniri ɗum hono Abdoulaye Wade. Ɗum noon en jetti Allah no feewi. En jettama kanko président Macky Sall. Ƴeewi ɗum. Wonno ko ɗum nawno leydi ndi yeeso. Ɗum ɗo tan yonani. Parce que jeunesse o nana ara. Kadi eɗen jiiɗi, eɗen nganndi kadi génération garowo o ko yiɗɓe football. Stade goto walla deux stade hannde Sénégal sohlani ɗum. Sohli fodde structure fodde jeegom. Pourquoi pas mbaɗen organise Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique mbaɗen organisé, mbaɗen Afrique fof ara ɗo hen, mbaɗen ɗum organisé. C'est possible. Parce que Sénégal jogii moyen mum, jogii haalis mo ngannduɗaa hoore mum waɗi ɗum.